Na ella noon. Ko ɗaɓɓala, parce que andi dargo e ngen hannde ɗaɓɓa taxi ɗum wuli. Si ko ɗum fanɗa na ella noon, mi tati isa. Ok. A faami? Problème. Sodande oto. Premier on ko ɗum ɗon. Eyi, on ɗum kadi. Deuxième on, sonnalan parcelle, parce que lan mari ɗo plan suudu. Ɓuroowo lan on wiyete mi hollama. Darnanalan ɗum ɗon hara ko étage. Ɗum ɗo mi faala. Mi anndi ke oto on après préparé fii suudu ndu. Ɗum ɗon kam. Woni mi sutta oto on. Si gayni oto après, mi soda parcelle on. Witto après adda plan suudu ko fanda ko waɗi on plan to. Oui, oui. Hara ɓernde ma no weltike. Hara ɓernde, hara na ella. Hara fuɗɗike waala. Ani ko nini ma tuma faami. Ko ya laaɓana, ya e laawol feewugol. Mi waɗay. Non, ɗum ɗo sellum ɗo. Ɓe faama. Sellum. Ɗum ɗo na ko sa fara ñaa. Mi soda suudu non darori non. E kono est-ce que arata ko plan ko mi faala ko? Jooni e soda terrain, après waɗa plan ko faala. Waɗa yidde ma fof. A faami ka? Non, awa non. Honno a haali ko mi faala ɗon haalugol ko? Siki a inne maɗa suti ɓernde am nde. Kanko haalɗa ɗo. Bébé, je t'aime. Je t'aime aussi. Ko mi faala wannan ɗum ɗo kisan kisan, Allah waɗi moyen mum no woodi. Moyen mum no woodi. Wannan ɗum ɗo kisan ko yaawi wono mo. Wallahi mum no woodi. Ko yaawi wono mo. Na ella. Je vais faire ça. Mi waɗa ɗum ɗon. Eña, eña. Ok. Hara kuston gane kan. Oh. A faami ga? Oh. Jooni, accam mbiya parce que ni. Ok, problème. Nani ga? Oh. Merci. Oh, merci, hein. Ya? Ok. Merci. Ko ɗum faalɗa au juste? Mi faala fii honɗum? An kadi faaman, han? Anndi an a faalan sonjugol. Non, na sonjugol. Déjà mi haalniino ma ko nanta kon, kono haa jooni a yewtiri ɓaawo wa bukko, ko honɗum mi waawi? Kono anndi kono mi ɗo, a faala uddugol arsike ma on. Min mi udda arsike an on, genre on. Sérieux, arsike ma on faala uddude. Genre on. Parce que ko mi waɗanta ma kon, c'est que koko habbanooki quoi. Ko wanna lan honɗum? Honɗum wannata? Law, jooni o kan. Yeɓaade haa hannde. Honɗum wannata? La waawi waɗde. Ok, awa jooni haalu mi nan. Jooni okkan jemma gooto tun an. A yiyay ko mi watta kon. Jemma gooto o moyna o. Wo jemma gooto. Ake fii Allah. Anndi jooni min ko mi woni ɗo. Problème ji ɗin ɗuuɗi parce que alaa nande. Mi ɓurɗo jooni hannden tin kadi ko fiwata waddan yimira. Alaa. A faami? Min no mi ronki goy. An e on on haɓata. A faami? Ta hulu. Min nima, min sa faami lan. Nde wa gérde ɗum fof. E sa waawi gérugol gol. Kono déjà enen ɗiɗo e wata wondugo. Wona fii non goy kadi goy ɗa metta lan. Ɗum ɗon na wela lan quand même. Kono dès que a jokki gore jam mi wata mo jokkugol. Mi wata trahisugol ma faami. Ɗum ɗon ko haa ɗon mi waawa ma haalande. Sa nanay an ka an tigi miijiti moƴƴa. Miijito ɗon calculana hoore ma. Ɗum ɗon mi wata. Jooni, jooni, ha? Hokkin hannde jemma on tun, 5 millions no waali. Non, ta jalu, hey. Ɗi 5 millions on ndaara ngiɗugol hokkin jemma gooto. Fi, jooni gasi 5 millions jemma gooto mérita. Ko min ko ɗum ɗo wonɗa alanɗa e ñande awa. A min la ñaamude ɓuri ɗin mbuuɗi ni ko mi dariiɗo. Je te comprends. Na fi landi, landi la ñaamude. Puis proposante voyage oy kadi siɗa faala. Min ɗum ala ñaamude ɓuri ɗin mbuuɗo. Ɗin mbuuɗo sa faala hannde mi wannete double majji. Gasi. Mi jonnama 10 millions ma ɗum triple. Gasi, jooni juste 2 heures de temps awa. Oh, oh, je ne peux pas. Mi wata ko mi wata waɗde. Ani man kadi faamu. Min kadi faamu, ɗa wela lan. Non. Non, mi wata waɗde. Fiyala, min non, fiyala ta créer un problème. An kadi nano. Toi aussi, faamu. Fiyala. Non, je dis, je Non, attends, tun, Arrête-toi aussi. Attends, s'il te plaît. Ɗa wela lan woni, anndi abbo tun, abbo mi hande piyon gotum. Anndi la way créer, ni haray no min kadi awa, si tawi ko bonɗo la wama créer ande problème, ko a jaɓali ɗon. Ɗum ɗon mi wata waɗde, an tigi ɗa anndi ɗum ɗon. Je ne peux pas faire. Accu fiyala. Abbo lan, s'il te plaît, attends, reste un peu. Abbo lan tun. Min mi lanni haalugol, accu fiyala. Abbo, mi haalne. Ɗa hooli mira no hooli lan ni ka hola, mo hooli. Min kay mo hooli lan ni. Jooni, ko mi haalni mo o waɗay kadi. Ɗa anndi ɗum. Ko woni, sa yi mi hokkindiraali o ma mi waɗal piiji gonɗon ko, parce que ɗa wel, am faalaka mo perdugol. Ko juuɓe goo ni hara ɓe o saloto tun mi baara direct. Mi bonna fof. Jooni noon min noon wonaa mi ɓen ɗon kadi, min seedi. Wonaa fii deeɗan ko milieu ko golle ɗo sikka, mi waɗa e fii golle arde o, mi waɗa e tun fii mbuuɗi. Mi acca ɗon jikke, fii Allah. Jooni gasi. Je ne peux pas. Jooni gasi. Jooni hasko jemma gooto min ɗuma. Jooni en alaa wondude. Mi waawataa waɗde. Fii Allah. Mi waawataa. S'il te plaît. Non. Je dis, je ne fais pas. Fii Allah an kadi faaman. Oh, oh. Fii Allah, s'il te plaît. Attends. Min mi alaa wama créer ande problème. Mi sayi ɗum ɗo fof mi waɗaali. C'est parce que ɗa wela lan. Créer. Ɗa faala créer boy, créer. Donc, a préféré ɗum ɗon? Non, ɗa wela lan, min mi watta ɗum. Mi watta ɗum, ay sa faami, ha? Ah, bien, ko ɗum waɗi? Fii on landantoɗaa lan. Ko mi wonda jaaboraade non. Min ko fii on landantoɗaa lan. Ayi, Fanki, hey, feƴƴi. Kananta. Mi dégage, ka ko ndu waɗi? A wara watta ɗum hannde kadi nan. Foutez on ni. Ara watta siganɗo hannde kadi nan. Fiya lan tigi ɗan min ñooɗo hay min hawlo ka ko accita min ni. Hey. Arrête. Je dis non. Arrête. Rabi. Mais ko ɗum mi watta fiya faman an, ha? Rabi. Ko ɗum mi watta fiya faman? Fus ala ko waɗa min mi fus. Daro kan, dari, dari, daro. Ta memande. Daro tun fiyalla. Ta memande. Kadi, kadi. Way Mina, ko no way? Ça va bien? Ay jam. A yewti e jam? Yewti e jam. Eyi ba Mina. Taati goreejo ma so mi waɗa waɗa ka. Eyi ko. Gorko on. Mi haalani mo ko mi faala. Mo waɗa say, say, say. Hono? Hono, mi fenantaama. A anndi si mi haali. Hono yo no haalanda? Mino o sonna oto parce que course ji ɗin no ɗuuɗi, ya mariage ɗin no ɗuuɗi. Woni oke problème ala, min yo yaha to gayni suudu boloto. Min yo yaha o sooda terrain o. Mi holla mo plan suudu ko mi faala ko. Et puis kadi, ay ne o anndi ko woni ko ka ɓernde, ɓay mi haali ɗum ɗon. Woni mi gayna kadi mi waɗa innde ma ka min ni. Min ni no. Min ni bébé janoɗa anndi. Ay mi miiji ɗum jooni o hannde. Yaani ko yo soodu oto, sooda parcelle o. O darnana la plan o mi faala ko, et puis plan o ko min addata. Allah. Na faala ñanga ara e choisir plan o. Hey, sa waɗano. Ɓeɗa anndi ko mi jeyi ko, ko an jeyi. Ko galle ma, ko an wonoyta ko oto ma. E choisir fof. Hey, biyenji makko ɗi fof ko wona e ɗon. Ko mi faala yiyan ko ya hendo biyenji makko ɗin fof ko jogiɗa. Sa waɗa ɗon a waɗi hoore ma huuɗa. Ndaari kadi Zelliga. Min non ndaari min na bare lunnila. Imo wurni nene makko. Hay mono yiilan tun tawi min mi huɗaaka. Min ɗum ɗon on hakkilo min mi géray. Hannde kadi min ko ɓettanno lan fii ko. Mi ɓii départ. Hannde kadi ko heddi ko. Wubbu, wubbu, wubbu. Ko min waddata ko cukki. Ko min nata hoore makko nde. Sike mi ƴawra ko woni kon ka nder hoore makko. Fiya olo. Jooni noon ko min nata ma ɗo quand même. A faami, sa waɗa ɗum noon a waɗi hoore ma huɗaare. Tawi kadi Zelliga, na kanko woni nene makko e famille makko on fof. Tawi otoje ni ko darta kon ɗo. An Allah addanima han ɗum ɗo. Sa inni a fijira e ɗum ɗo. Ara a yeeɓike. Wallahi billahi a yeeɓike. Kala ko ça fait impose, kala ko faala haalnaama. Si ko ñango mi faala ko ya hitti ñan ko heddoɗa ko fo hendoɗa. Signa papier de divorce on selda. Parce que naari goɗɗo no wayi. I? Ñande mo jooɗi takko an, wallahi, hadi mi tuuta wo ko ɓay, mi ala feere. Si wano ɗum ni na gore jang na ñiddi mo, waɗa na ɗum. Min mo weltala, few, few no weltala. No, jiɓɓintan so ma gore jang o, t'inquiète. Dans 3 mois, haray faale men o waɗi. Haray rêve ma o réalise. Haray mi hendike ko mi hendoto. Biyenji makko ɗin fof wona e ɗo, vie makko, fii makko fof wona e ɗo. Sa kataki hay ɗi papier ji makko, ko voyagirta ɗo. A nani mi yehi Europe, ko papier woodi. Sa kataki hay ɗum fof mi récupéray. Récupéray wona e junngo an Salla Dieng. An anndi si mais ɗon anndi ni ɗon a hoolata ko sina yiiru yitere ma nde. Mi hokkima dans 3 mois. Ara mi holla ma résultat o. Ok, problème ala. Min nan anndi sifa ɓe worɓe. Mi wondi e sifa o. Ko ya ittin ɓe haa ɓe sila. Sa ittinaɓe ko ɓe, sa ittinaɓe ko kamɓe ittintama e hoore. O, sa geri a anni, a anni a nerve ɗo. O bonni e ndu ɓandu ma, o fiipota ma, o bonna ɓandu ma, nara fima noon boni. Ara min kadi ko ɓi taati ɓe nan fena. Jippi mbere ma ɗen fanka, mi ɓiirira e mo wattete ko. Voilà. Mi lanna e makko e jawdi ɓiyenji makko ɗi. Ɗum ɗon mi hoore, mi ɓiira e mo hanle. Quand même, ina Allah sali, fello. Ok, gore jam, dans 3 mois, an mi jonnitama résultat o. A taway ko wi rewɓe fof rewɓe, ko yawagol woɓɓe goo. Andi gorejo ma on kadi. Quand même, ɗo nan hooli ma, billahi nan hooli ma. Kono na ko yayno dans 3 mois ɗo, o gera ɗo, o ƴettinama reedu. So o ƴettinima reedu, ara a perdi. O ƴettinama reedu, ara noon a perdi few. Aray, Allahu akbar. Gorejo an o. Ndaara ittande ma ka tumbere on haa ka leydi, ka deftere. Ndaara min siko mi waɗo wuro. Min sila parlo heɓangol o wara no ɓe ɓanino. Heɓugol no. Min ko mbuuɗi makko ɗin mi meeri ɗaɓɓugol. Andi ko mi natama. Ɗo wonda haalugol lan ñam. Ko maranda giggol, inna ka heɓanay. Joni haalana goɗɗo giggol ko goɗɗum ara ɗaɓɓugol e juma ko ya hendo ko ara ɗaɓɓugol ko. Immol a yaha. Joni noon ko min natama, ko ya ɗum no planifié. En cas de cas. Faami, ko ɗum noon tun wallata sa planifié jooni, a waɗay kala ko faala, kala ko sape, a waɗay kala ko faala, yo te libre. Kono tawa inno accita e hoore ma, fela nanngu hoore ma. Planifié, nan anndi so ɓe worɓe. Surtout wonɗo leyɗe Porto ɗo, ɗum ko woni toon des années, des années, arta ɗo si ka inna, i. Ala perdini hoore ma, Goreja. Goreja, min haalde fii goɗɗo goo mi géré. Mais fii an o mi géré ɗum ɗon hay si maapinaali. Problème. Min lan anndi ko mi woni e waɗde, lan anndi ko mi waɗi. Min go yam yehi ko papaare am de. Wo mo sonni lan ni. Ye, Goreja, walla hiwro mo. Ok, en wayrindiri, anndi mo jombaama. Mi ɗaɓɓan, mi abboya yam ɗaɓɓanama sekku roller ɗo. Ka. Ɗaɓɓanama. Hara ñan si mi wi ɗo hara no woodi ko jippino e tension am o. Toppuro anndi ko ɗum welitta. Anndi ko mi fiji de ɓe gore en heddi o e yiidaali hara mi no mankani la. Quand même ɗo. Ok, problème alaa, merci na. Oh, mi ɗowtaali ma. Mariam, ɗum raabi wonkun faña fañannaade ɗo raabi wa ngal de. Ngal boɓal puccu la. Boɓi puccu. Ko ɗum waɗi hannde kadi? Hannde la welti weltan. O meme woni yaasi kun. Soɓe? Hannde lan fiyo nun mi haalana ma. Explique la mi hawjiɗo ni. Mi yahan ma. Ko Allah waɗata ko ɓa tun Allah no suti hila laaɓani mo ka ɓernde an himo tuunande la. Yaha hukkindira lan e mira waɗa piiji ɗi o kaala. Ko ɗum woni golle makko ɗen ni. Allah itti lan ka mi iwata. Miɗo feƴƴude. Sa nani tun ɓe hino sulmu sulmunno kanko e oya. Kanko e Arjun fof en jomira o. Amadu gore jam. O annda tan goy miɗo arde. Ɓa mi yaltiti o, a o maƴƴi taw ne, a sikka, aya si sa takki leggal yiite ɓanndu goɗɗo. Si a accani mo, sa accani ɗum ɗo raabi, a ronki wolande mira. Hakkunde hala gore yagal men ngal haa ɗen hannde. Ay, parce que ɗum ɗo ko preuve ni, ɗum ɗo déjà, ayena, ya ka walta wuren. Ko immo ni sen seedi ɗo yewolnami. E? O mo ko naɓiri en laakara. Kala ko waɗɗen, o yaltina erreur. Kala ko waɗɗen, ko faalan ittude ko place en. Kono ɗum noon, Allah jaɓata ɗum noon. Se laaɓani mo kanko e tunani en, Allah jaɓata ɗum noon. Ɗum ɗon, immo yaha wolnamo direct. A suuɗi mo de, a suuɗi mo hakkunde ngal ara perdi. Ɓeyɗa anndi no wayirno. Ta acca mo few. Mais ko ni wayri. Ma chérie, accu mi jaɓana ma ko a ronka. Sila inna lan immo, immo, ko hombo innuno no faala preuve makko, na min. Si Allah o ko ta yeggutu jooni, ko ɗum waɗi sa ma yawolnama. Ko ɗaɓɓirteno gaɗa hettori gani ma. Yo waati ɗum ɗo. Min, ko tongata lan ɗo hannde koye mira présentagol ɗo. Mi waɗa woni fuur mi haala. Jinku gayni bonnindirgol en e mira. O gayni ko o naatuno ɗo, mi ala faamude jooni mira, mira o change ko. Mira no hooli mo jooni ɓuri en fof. Ayna tan ko ene neewi de makko. Kono mo hooli arɗo ɓuri ene neewi wenga. Hi, hay wolde ni, ni, hay ko gonga wolde ngon ne ko fenaande. Hay kanko so woli fenaande ɓe na ko gonga. Hi? Awa hannde. O yaltay ɗo no yaltirno non. Min saga nga no ɓuren ko yaltinɗo neewi. Ko sago ɓay noon huunde fof waɗata e sago. Ko faale. Ɓernde ma nde. Ko faala yo yaltu ɗo hannde ɓuri lan ni? Hi, na min ino no ma no faala preuve makko e ɗaɓɓu. He en heɓi. Ko tongi ɗo hannde ka ko mira yo présentagol ɗo hara o yaltira ɗo, no yaltira kadi nene makko. Yo yaw hetten place. O ino weññina ko boɓi puccu. Ko boɓi puccu mi jambi mo nder ga. O ino weññino pikiroje ƴettigo déjà. Confirmé kan. Confirmé. Kono hay sa bonna ɓernde ma nde makko pin. Mi c'est fini. Min ɓay tun an nayi preuve on. Ɗo ƴetta hen ken hunda yara cippina ɓernde. No mi andirma no. A faami? Yehi. Bon. Mira. Na? Kono wa, so ko jam jema. Na wa ko. Alhamdulillah. Kadi ko wa jam? Kajjatu. Ami mari, ɓe mari haaju quoi, ton wa. Haaju, ande kadi. Sande kay ko haaju mari won. Fof no fof la. Kala fof ko jogo mi jooɗo sikiri ja, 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 kadi on, on ceeɗa. Woni nga ton seeɗa noon ka. Ala yande wawi kadi a yaade. Man, nga ton seeɗa. Ko rendez-vous mabɓe ton quoi. Ah, ko joni hande o ndi seeɗa yewde. Accu ñanga, s'il te plaît. Dina ndi wawi yiyagol ka. Yam. Ay, do ena yewte. Oh, la la. Oh, la la. Ina mo de amen. Kono, ça va? Ben, ça va. Ngana jooɗaaki koy. Ye, minen mo joɗɗina jooɗo ka. Mo joɗɗina jooɗo sa. Wallahi. Sinon. Ça va, nani? Woni len mbira na ala anti ka. On yewta téléphone? On yewta téléphone? A yewta téléphone, min mi ɗo papa nangi ko sala, min mi ɗo ga. Peut-être que sala mi tawa e mo ga. Ben, yewti. Gertoje no fiɗɗi trop. Gerto be. Ah, on tondira, on tondira wa. Seeɗa tun. Sinon, golle ɗe no yaade quand même ka. Merci, c'est vrai, Dieu merci. No jamen kay de no acciti la rasta. Non, andi menen. C'est venu. Leyɗe porto. Wallahi. Porto ngeni on na. Voilà, c'est comme ça. Wallahi. Sinon, ça va quand même ka. Ça va, rien. Wallahi, sinon, no weɗa lan. Égypte tun haalugol. Non, weɗa lan moƴƴa non tigi la jiba miwma. Hakkille an mi anndaa o, si mi jooɗoto, si mi daroto, si mi waaloto. Ça fait mi anndaa honno mi woni. Billahi. Ah, mais fii an no wela ma. Fii an, fii ma no wela la moƴƴa noon. Daaw. Na ɗum woni ɗum. Ne. Ah. Si yaltini ko laawol, yimɓe inne nan kadi fii an no wela ɓe comportement ngal o. Ah, c'est comme ça. Hannde ala kadi ko ƴiiƴam ma woni. Ay, ko ɗum noon quoi. Ɗo ɗo ɗum no fiya veut dire ma. Min goɗɗo inni ma fii ma no wela ɗum. Ko hoore on. Ala wela mo. Ala e woni. Wonde, aɗa wondi ɗo kadi. Mi faala en jaatonde, parce que gure janngo ko komo ko bulawujo ni. Fus o anndaa. Fus o anndaa. O anndaa kadi valeur ma. Min no ɓay nan anndi valeur ma. Fii ma no wela la, wallahi. Ɗum jooni, c'est bon, jooni. Ah, c'est bon, de. C'est bon. Déjà, may ko chambre to photo de seeɗa. Ɗum, a feete woni. Ƴettama, ƴettama naate ka suudu mi jombuɗo. Hoɗi. Ha? Min accu, s'il te plaît. Te jombuɗo kan kelotaako. Jombuɗo kelotaako. Hein? S'il te plaît. Oh, ila si jombuɗo kelotaako. Ta fiya woni welaali ma. Abdi, ko testugol am faala, ne? Testama gol. Testugol am wonda, non, non, parce que no gasa andi o inde men gas ko mene wela, rewɓe sina yar ɗum ɗo. Mais, e mi avan duɗa ko mi wela ka, rew, jombi. La jombi. Andi kono min mi testata. Fii ma no wela la, mi alama giba min mi yuma de gita ɗo. Fii ma no wela la, mi testama fii woni. Oh, non, non, non. Moi, je peux pas faire ça. Je peux pas. Quand je t'aime, là, je t'aime. Awa, ɗum, miɗo faala. Woni ka suuɗa boɗa gore ma, faala. Min walira ko mon toon. Ah, oui. Wona nga seeɗa, ɓay, kanko programme urgent wona yaande toon. A fokkiti programme urgent. Ah, oui, wona nga seeɗa, fi Allah. Fi Allah an kadi. Tuya, min an kadi, s'il te plaît. Wona nga seeɗa. Fi Allah. Woni, s'il te plaît, kono waɗa. Taw, jaɓata yawre ma nde, nani. Gore ma, ha janngo bimbi so. Min na mi ayno suudu, mi wawa. Oh, mami, so ka suudu ngam. Na mi ayno suudu, mi wawa ɓengu ma. Bon. Amen. Yalla jaɓi sa faala mun to on to ko laawol ko mi rewrata kon fof mi a waɗay jiiɗi kono laawol, inchallah, laawol ko mi rewrata kon fof mi rewra enen ɗo wonde. An ndaal, mi abbotoma ɗo. S'il faut yan ko ɗo mi waalta. Problème alaa.